Ɗum ko abbu, ko min. Ɗi kayitaaji ɗi njogiɗa noon, KGS entreprise dilloowo e njeeygu terrainji Dakar, Thiès, Diass, 300, 225, 150 mètres carrés, titre foncier, bail, délibération, kayitaaji laaɓɗi, njoɓdi mum muusaani, won heen aɗa waawi yoɓde 50%, keddiiɗo njoɓa ɗum e nder lebbi 6, won heen aɗa waawi fuɗɗaade njoɓa ko heddii ko nder lebbi 12. Ko ɓuri ko welde mi, keɓe mballo neɗɗo caɗeele terrain mum, hay so soodaani e maɓɓe. Wonande jiɗɗo heen ko laaɓi ɗum, yo noddu caggal indicatif Waalo Fenndo, 33 659 44 08 07. Banndiraaɓe, mi yehii KGS, njehen, njehen. Moi, pour ma chaîne. Moi, mai o. Min ngoni ko e avril, a yoɓi mars o. E hannde woni le 10. Baaba Yoro, a fadat ha goɗɗo mois o ara, ɗum ɗon ƴettaaki tawa. Eyi, je sais, kono ko a waɗat avance. Mboɗo anndi a wuurat, a maayata. A wuurat haa, wallay, hay so a jogorino maayde, mi wiyat Allah, o ko joɓdomi location am. Taade ko joɓdo location, um foti lelaade haa lewru ndu maayi, woppa haa lewru ndu mbara mo. A faami? Baaba Yoro, min ɗum ɗon mi waawa ɗum waɗde. S'il me plaît, ko mi ñaagiɗo, so wonaa ɗum ɗon tan bone waɗat. Tottam tan mois prochain o. So a welaama ni, tottam mois mai o, mois juillet o, mi rokkuma juillet o. Comme ça, an daña bonus quoi. Aɗa anndi Orange e Tigo en e Expresso, aɓe mbaɗa noon. Eyi, an Baaba. Cooda bujjo, ɓe ndokkuma bus 10. Eyi, ɗum. So a yoɓi laabi 2 mois, mi ñamluma, mi rokkuma mois goto quoi. Parce que Cum tetima 2 mois, hokka kam 1 mois. Mois goto, eyi. Ah, Baaba Yoro, an noon, aɗa anndi ɗum woni problème ma. Aɗa jogii seeɗa jikko sulaar, yafoɗa kam. Allo? An. Min. Eyi, parfois an neɗɗo yoɓete sah, daroɗa wiɗa hay goto yoɓani. Ala, ɗum wona jikko sulaar, ko manngu tan. Ah. Wallahi, ko Jooni, min miɗo jogii ɗo 10 000 francs. Eyi. 10 000 francs jogii. Sa jaɓi, mi tottuma. Kañum woni, kañum tan jogiimi ɗo. Ala, waɗ ween, eyi, waɗdu jooni, addu mois goto, tawa aɗa waawa yoɓde. Ala, mois goto, ɗum ɗon mi waawa ɗum waɗde. Ala, eyi, jar, waɗde, eyi, addu 20 000. 20 000 pour mois o, 20 000, mi ustanma heen 5 000 o. Min 10 000 francs jogiimi. Sa jaɓi, mi tottuma 10 000 francs o. Yaa. Jooni mois so maayi? Mois, goɗɗo mois mi yoɓata. Sa totti kam 10 000, so mois o maayi no? Mois so maayi? Eyi. Goɗɗo mois mi yoɓata. Ay, Mori, an a wona babam. Ah, ko muti. Ar, gonnen koye haalde, oto yaaw naatde kay. Min kam tampuɗo. Studio kam, mi kam yaho jooni studio. Kam gonɗo, sa hokki kam mi dano seeɗa. Sa jaɓi, tottuma 10 000 francs. Sa jaɓani, ko ka. Jooni to poɗɗa yoɓde 25 000, joɓa 10 000 francs. Ah, an sohli de. An noon wayɗa. An neɗɗo yoɓoto jooni jooni, daroɗa wiɗa hay goto yoɓani. Ɗum ɗon hay goto wawa heen haydara. Surtout mawɗo. Mori, ɗum watta kam arrangé quoi. Parce que nden min ko huywere gonanmi quoi. So mi jaɓi ɗum tan ko kuywal quoi. Ah, comme mbasi ala. Eyi, ya, jooni moƴƴani. Mboɗo mi yaade. Eyi, ya, ya. Ya. Jooni oto finninam de, kam gonɗo, kam yiddo ɗaanaade. So mi yeehi a perti de. Eyi, ya, ya. Ar, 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 oto sok. Ah. Oto sok, e addu 10 000 ɗi. Ah. Addu, eyi. Ara, addu junngo ma ɗo. Eyi, a yaadoy, mboɗo mi fadma. O woni imbécile. Ya. Merci. Anndu noon, mami ar so ɓooyi suudu mon de. Pour joom suudu ma wona seeɗa. O ɗum? Seedantaagal kay, so taw no jari heen tan nannga kaalis ma. Eyi, accu, eyi. Eyi, a jaɓi? Ara o wona seede, eyi. Eyi, mami ar. Ara o wona seede. Eyi. Jaaraama Moori. Non, ko ka ɓinngel moƴƴo. Billahi, ka ɓinngel moƴƴo. Bi haram o. Mamadou. Mamadou. Ko min grand frère ma. Hey, big brother. Ane min mi wowaani. What's up, my bro? Ça va? How you doing? Ça va bien. An ngarmi oɗo o wi kam Aissata. O wi kam bofute ko mo annda bofute, ko ɗum namdoɗaa mo. Beef steak. Eyi, beef steak. Yeah, what? Yeah, beef steak chaque jour kadi Mamadou no haawni. Beef steak chaque jour mbete a hooraani. Non, mi hooraani Yero, you know. Alaa, waawaa wonde no, waawaa wonde no, parce que aɗa foti hoorde, parce que ko l'islam wii ma ko so a ummii voyage, aɗa waawi fooftaade balɗe tati. That's true. E balɗe tati ɗi kay ɓenni, aan nene dawro koorka noon. Aɗa anndi, Yero, climat o. Ana, aɗa foti hoorde kay. Yeah, but Yero, big brother, you know, jooni climat Amérique, Afrique, it's not the same. So, il faut mi waɗa adjust. Yumma. Waɗa adjust. Yumma jibinaa ko Wourossogui. Bamma jibinaa ko Pathé Gallo. Ok. Est-ce que a faami? Wourossogui e Pathé Gallo kañum ɓuri wulde nder Fouta. Aan a waawaa wonde jibinande Fouta. Non, heɗo, heɗo mi les mi tem. Ay, no good terminé. No good terminé. Yumma jibinaa ko ndo, mi mboɗo wiya Pathé Gallo, bamma kay. I know, man. Bamma jibinaa ko Medina Njaajɓe. Ko rond-point Nguleeki. Ɗoon woni rond-point Nguleeki. Yes, but big brother. Non, big, heɗo tan big. Heɗo haa big gasna. A waawaa jibineede, jinnaaɓe ma ngummoo Fuuta. Jibinaa ko Pathé Gallo en, Wourossogui en. Aan nduttuɗaa mbiyaa Nguleeki waawaa hoorde heen. Ɗum ko kecce. Il faut mi waɗa adjust. Mi direct ara Afrique, too much. E, a ƴeewat noon waɗde Afrique ɗo en mbaɗa ƴeewa ngonde Afrique. Please, yeah, please. Alaa, please, jooni, please. Mi yiɗi yaade banque, retrait haalis. Ah, kaalis ma. Après, An haali goonga, haa jooni a heɓaani kaalis ma. No, because a yahaani tawo? No. Yeah. A yahat jooni? Mi yahat jooni. Holko defantum-ma? Beef? Beef steak. Beef steak. I need it. Aissata! Aissata! Naam. Fewnanmo beef steak o. Please. Aɗa ƴeewanmo ko tew, beef steak ko tew. Beef tew. Tew nagge ou bien tew mbaal? Njaw. Nagge. Nagge. Please, mi heewi. Non, t'inquiète. Please. Beef steak. Min ko américain. Non, Amérique, min mboɗo ko Amérique, kono ngowaani Nguleeki. Ɗum tan woni problème mon. Minen noon, min jibinaa ko e karwalle quoi, a faami? Minen min jibinaa tan, min mbatti yiyaade ɗe kawre tuppe en fof, a faami? Minen ko min yimɓe tuppere en, a faami de? No problem, no problem. Yimɓe tuppe en, ɗum ɗerasaani amen. Bikite. Aissata, defan mo bikite. Beef steak. Big steak. Beef steak. Big steak. Yeah. O waɗa tew, waɗa heen big steak o. Yes. Tew o woni big steak ou bien o sooda tew, après waɗa heen big steak? No, beef steak. Big steak. Beef steak, yes. Kañum woni tew o? Yes. Yes. Kañum woni tew. Aissata, fewan mo big steak. Ɗum wonɗa? Thank you, Yero. Merci. Ko combien kilo o fewnan ma big steak? Banque, won heure njahata banque? Jooni. Sa wo ñaami big steak o. A fewnan mo, ko jahowo banque an, o alaa temps. Aissata, o alaa temps, a fewnan mo big steak o. Fewnan mo big steak, da. Voilà. Samba. Samba. An a waawaa wukkitde hunuko, ko hunuko ma ko kala aɗa wiya hum, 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 mo gasata. Ko ni woni holɗum? Ha? Ko ngonɗaa e waɗde? Ko ngonɗaa e waɗde mbimi? Ko ngonɗaa e waɗde? Wona koye ɓirtude bool seeɗa. Birtude holɗum? Bool. Holko birtata e bool? Maaro. Han ma hoorde? Ah, hannde ko mi sellaani, reedu ndu wonno koye muus. Hol reedu muusooru? Ko mi ñaamaani ko seeɗa. Imbécile, reedu muusooru ñaama keƴ. Aɗa nanna ɗo. Aɗa nanna ɗo. Aɗa nanna ɗo. No foti laabi mbima mi yaha. No foti laabi mbima mi yaha. No foti laabi mbima mi noon. Mbiyaani o galle o, galle o hay gooto jooɗotaako ɗo taw hoore. Mamma, mi aɗa yofto, aɗa yofto. Ha? Ha? Kala nde bottide kam mi warat ma an. Han ma hoore. Han ma hoore, mi wawa hoore, mi hoore. Han no woni mo wawa hoore, mi hoore. So hoorante wonani? Eh, haju ma. Wona ya gaañ, wona. Haju, wona ya gaañ ya. War ma mbiya wona ya gaañ. Mbiyata wona ya gaañ. Wona yi gonɗa ko an. Ha? Yero, Yero, Yero. An. Ko mbiya men galle o. Mi wawa hoorde hannde. Ko woni mi wawa hoorde hannde? Ɗum ɗo ko ni tan. An no, an, an, hey, farla kan ja haru yaltu hade warde. Yaltu galle. Yaltu galle. Hade warde. Fadam, fadam. Yaltu galle o. Totam fadam. Laakiri. Go. Nda fadam ma. Sillo. Yaltu, yaltu ne wona ni en. An, an karmuɗo o. An naskaɗo o. Aɗa ñaama ñalawma kendam. Sa wi kam, ha, aɗa gayi.